KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandirabe yebo bayaw Piindi TV wonbe nder leydi Sénégal haye bowal leydi mo woni mon fof salminama inde kono kadi manama e jettode en garti e katande jomiraade jom bade bawdi ngam humnude aadi men modon e kala subaka ko robindo jayndeji joni koy jayndeji leydi men paden jayndeji leydi men e odo aljuma ina woni nogas lewru juin hitano junnaji de nogas e tati ngari koye tobbere ne ganduɗa nde ko dialogue national haysinno tawi won tobbe goɗɗe ne tawte e nder jayndeji meɗen ƴettu jayde vox populi ko nden jayde puɗɗortoɗen e oɗo subaka aljuma ɓen ɗon ngari koye on ɗon dialogue national gonɗo yubnede e oɗo saaha toon to galle lamorgo to ɓe kolliti wonde kongol ɗo on ɗon dialogue ko hande tigui jogori tonguede walla janggo aset jogori tonguede weeɗe mo leydi ndi Macky Sall koye on tuma noon ɓe ngari e ko fate banggue hono ko wite bilan ɓe mbi ko on dialogue gasi e oɗo saaha ɓesgude nana kidi be o ganda kan woni hoy leydi Macky Sall e odo sahabe mbi ko besngude nana motti pofali mudum ngam fadde kongol e ko yewiti on don rapport mo ganduda ko rapport du dialogue national e on tuma non horejo Macky Sall no wena ma heb on don dialogue jango so Allah lamdo jabi woni asset woni ko jaynen ko be janni e odo sa jayde le témoin quotidien den don ne wayna ari e ko yiti on don dialogue be mbi ko le deux cas manam on don Karim Wade e Khalifa Sall be ngarti on don équation mo ganda ko Sonko e on troisième mandat be mbi tan de faya kadi koy tampere politique do e der leydi men Sénégal e on tuma non be ngarti den peeje e jitade kalda pamondira woni dokogol Khalifa hono Karim Wade ko yutti ko e manam fodde mudum to bange vote wondude e Khalifa Sall mo ganda kanyum ne kadi hebti hono dum don be koliti wonde non ko on don dialogue odo sa hande kala cadelde ganda de ko tijjanode wala ni cadelde ganda de ko ciatunode jewtidama kono kadi pamondirama ko yutti e ngal don kaldigal politique ton to galle lamorgo to kono be ganduda ko be hakkilaji mumen jaaji to bange politique leydi Sénégal koliti on don dialogue ne wayno mo leydi wadir dum tan ko état de darde holno maslondiri e mabbe mbele ina wawa dangnude on don troisième mudum candidat e sumgoji février 2024 din ko ngudene jaaji e hello tati enden den jaynde le témoin quotidien jaynde l'observateur groupe futur média de kanyum naari on don dialogue politique kono be ngari koy Khalifa Sall be mbi ko Khalifa gagnima kono kadi perdi manam o hibi polgu kono de wodi kadi ko wase paminen ender den jaynde be mbi ko tiagal tan ko fonno hebde ko wite amnesty woni yaafede halaba cera ko yiti e dum ko fawono kono Khalifa Sall hebi ko wite ko hono momtanede on article L28 et 29 o yon tumanon be mbi o hepti fodde makko to bangi vote o wayi subade kono kadi mo wayi subede kono de ina wayno kam o mo heddi o mo heddira natal ngal gandangal ko witi image woni wadde détournement ko witi ko e denier public woni sibade ngaluji beskuri dum ko sohorono e ko witi e dumunaji jewtudi woni ko janen ko be mbari focus fewde mo ganda kam woni maire gonnodo maire wuro lambar ngo Dakar hono Khalifa Babacar Sall jande l'Express quotidien ari ko Idrissa Seck chef de l'opposition woni ko dialogue haali e odo saha kono wona dum kanko Idrissa Seck woni haaldi o woni koy haaldi e Karim Wade iwide makko kanko Idrissa Seck non be mbitan ko wari disqualifié candidat mo ganda kan woni PDS e présidentiel 2024 kanko Idrissa Seck non o wi ko Karim Wade ina wayno ala mbawka kono kadi ala ciopal wawde wonde président do e der leydi meden Sénégal ne wayno kanko Idrissa Seck ngon makko ne jaaji e hello didi e den jayde l'Express quotidien e den jayde l'Express quotidien tawe hen
plainte fewde e mawlendi Macky Sall ko yite crime contre l'humanité umorade e avocat Juan Branco goto avocat Ousmane Sonko jibinande leydi France ene wayno moƴƴe haala ko jabaka maître Aissata Tall Sall jagoɗo tambiɗo gueɗe Sénégal naaɓe caggal leydi holliti wonde ɗin konguɗi ɗi Juan Branco haali ko ɗum konngudi cukagu so tawi defti e konngudi maître Aissata Tall Sall jayde l'express walla mbiyen jayde l'exclusive nden ari e dawrugol e temdere nder temdere ɓe mbi tan ko enjeu politique et présidentiel 2024 manam e o saaha gonaɗo ɗo heddi tan lebbi séri ɗin sumgoji ko ɗon nde wayno won e responsable uji yeewi askan wi gummi e on ɗon mouvement payi e mouvement présidentiel nde wayno kadi baɗɗum o ko directeur de l'école du parti PRP mbo Déthié Fall kañum ina wayno uddingal ɗon damal immi toon to opposition tindi e mawɗo leydi ndi Macky Sall woni ko janenkoɓe ngari hen goɗɗum ko tawete hen ko troisiéme candidature mbo Macky Sall ɓe mbi tan de ko clash hakkude ɓe ganduɗa ko keynu mawɗo leydi ndi Macky Sall mbiɗo wonde on hoorejo leydi ala coppal walla ni ala ha joni droit wattude troisiéme candidature kono de jabtowol gulgol jaw ummorade e masali on ɗon ni wi ko yo Adama Gaye moɓu huno ko ɗin konngudi ne tawi e hello jeeɗiɗi e nder nden jayde witende exclusive jayde besbi le jour kañum ari koye ɗi duuɓi sappo e ɗiɗi caggal révolte M23 mouvement M23 jibinnoɗo en e hitare ujunaje ɗiɗi sappo e goho 2011 mbitan noon ko en juin 7 manam tan ndu lewru juin no ganduɗa ndu ko heewi ɗe teska e muɗum duuɓi sappo e ɗiɗi caggal muɗum noon ɓe mbi ene wayno tan ko événement ji premier juin ha ñande tati nduɗo lewru ndu gonɗen ene wayno tan momti on histoire to banggue révolte politique leydi Sénégal kono kadi ɓen janenkoɓe garti e yidde on ɗon mouvement walla ni yidde mo ganduɗa ko mouvement E24 ɗeɓɗo lomtade on M23 kollirɗo wonde tan ha joni ko dariɗo gam haɓade on ɗon candidature janen koɓe mbaɗi ko namdal beele on ɗon mouvement M24 walla F24 ne wawi wadde hono ko ɓuuri ko M23 wanno ko ina tolno hande e duuɓi sappo e ɗiɗi jayde le quotidien ari e ko yetti e gonɗon goomu F24 force vive de la nation ɓe mbi tan koɗo aljuma hande ɓe erima dendagal ɓeskule leydi Sénégal ɓe jadani on ɗon troisiéme candidature yo ɓorno comci daneji beele tan ina kollira toon mouvement ji mumen janenkoɓe mbi ko caggal nde préfet de Dakar haɗiɓe on ɗon manifestation kamɓene ɓe jiiti feere wonde woni kala to Sénégal naji woni tan yo ɓorno ko ranwi waɗa geste holliri wonde yaɗani ko yutti ko e on ɗon troisiéme candidature tawi foof noon yaadi koye jaam e deyre ɗin konngudi ɗen jaaji e hello sappo e goho e nder nden jayde witende quotidien le quotidien jayde enquête yilloyima toon to sommet de Paris ɓe mbi tan ko Sénégal heeɓi toon ko tolni ujunere temedde jeegom e capantati e jeeɗiɗi milliard e halis CFA ɓe mbi tan de ha joni ko sinno ko awo wiyete ko Sénégal kam jaggi toon lingu mawgu no fewi Sénégal noon heeɓi ko ɗiɗi piccal 5 milliard e halis euro gam wallitoro ko fati e banggue on ɗon sommet mo ganduɗa wiyete ko nouveau pacte mondial tawi sommet o waɗi ɗum initié ko hoorejo leydi France biteɗo Emmanuel Macron ene tawtora ɗum hoorejo leydi ndi Macky Sall jayde Rewmi quotidien ari e coftal balli no jirɗon ko natal mo ganduɗa ko ɓiɗɗo ganno Kalidou Koulibaly jaa toon hanki janenkoɓe mbi ko on ɗon capitaine équipe nationale du Sénégal yeehi toon yindire bandiraɓe kono kadi yaran toon juuɗe ɓole saabu addi balle kono ballal ɓurgal ngal mantinade ne wayno ko faw toon tufere adidi ko fate banggue hôpital pédiatrique manam hôpital mo ganduɗa o walla ni mbiyen ko safride no ganduɗa ndu ina safra sukaɓe kono kadi e on ɗon hôpital multifonctionnel woni centre de santé mo ganduɗa on ɗon kanko capitaine équipe nationale du Sénégal hanki kanko wonno koɗo on ɗon diwan mo Matam kono kadi ha toon to wuro makko o ganno janenkoɓe ina jañi hen e hello mumen tati e nden jayde Rewmi quotidien jayde stade quotidien ko ɗon guddirten robine men jayndeji hono no kala subaka ɓen gari koye Aliou Cissé joguiɗo hande ko wiyete embarras du choix manam jogare caɗele wadde suɓade attaquant muɗum de pointe ɗum ko caggal matcheji battidiɗi woni Nicolas Jackson e Boulaye Dia e Habib Diallo to banggue pointe oɗo saha hande ko ɗum choix walla ni mbiyen ko ɗum cuɓugol jogorgol annude Aliou Cissé ko noon janenkoɓe mbi ɓe garti e Boulaye Dia ko ɗum numéro o mo ganduɗa gonɗo e pression Habib Diallo ɓe mbi ko enfin libre manam caggal nde waɗi match patam lemejo contre Brésil Nicolas Jackson ko ɗum ɓe mbi ko lattu polyvalente kona ɗum joguiɓe hande caɗele on ɗon équipe nationale du Sénégal ko Bamba Dieng e Famara Diédhiou les
grand perdant ko non jani ko be mbi kono dum jani ko be garti e saison mo ganda ko galère wonande Sadio Mané kono de on don saison jani ko be mbi o gasiri koy saison patam la mejo tagal match didi mantni di wari contre le Benin et contre leydi witendi Brésil bandirabe musibbe teddubi ko dum wonno ko jande leydi meden dawri o do subaka aljuma joni joni paden koy rogere men wattindinde rogere men wattindinde e odo subaka aljuma den gandi kala aljuma sahaaji kala en tout cas den kewi haalde ko faate bangi coftal balli hande non e wayno ko coftal balli kono kadi e bade patam lamiji de ganduda wadi dum mo ganda kam woni Kalidou Koulibaly pe ke woni on capitaine équipe nationale du Sénégal den gandi no biden nder jaareji di hanki o mo ton tawe ton to wuro makko ganno don do jinna makko ndawi ganno non tawate ko région de Matam département de Kanel wonande commune mo Ndendori be ganduda ganda godon wuro jimgo e mayo Sénégal kirol hakkunde leydi Sénégal e leydi Mauritanie ko ton on Kalidou Koulibaly yillino hanki tagal de ummido e wuro lamar ko Dakar o tindi wuro sogi tagal de o télévol ko jabbule mantinidi kala to ari e nder gurede yettade ton to wuro makko ngano non ardude balle patam lamiji kono kadi ballal patam lamel ngal wadi ko fawde don toufere adinde nganda de jogori ma hedon ko suudu safrirdu witendu multi fonctionnel tawi gede kewde ne tawi mudum ene tawi hen kadi ko wite hôpital pédiatrique manam sukabe do ciafrete en gandi dum ko dum cadele mawde wonande won e guri ha tengte diwnude ganda di ko diwan mo Matam e on tuma non kanko keblino walla bien kanko capitaine kippo gendijo ngal don badal yonnama no fewi enen kadi jonnat nde tawno eden gandi joueur football mo ganduda jibinaka do e nder leydi Sénégal Allah wadi subima leydi mudum subima drapeau équipe nationale du Sénégal kono kadi haadani don sabu yehi kadi ha yettima koreji mum bandirabe mudum kadi haadani don ƴetti ko wayni fawi ton ngam besgol di naftoro eden gandi waabe no Kalidou Koulibaly en e Sadio Mané en e wobbe honɗen gueɗe kala en teska e mumen e oɗo saaha wadde den mbawi wiide ko ɗum nafoore kono kadi ko ɗum belemma sabu ɓen ɓe ganduɗa ko wonɓe to enen mbiya tan colel woni ko dow kono hakkille muɗum woni ko less wadde ko ɗum geste mo ganduɗa o moni foof ne foti ɗum yonnude kadi ko geste mo mbiyato poɗɗo rewede woni ko geste à suivre bandiraɓe walla mbiyen ɓen ɓe ganduɗa ko fettoɓe e noddirteɓe les binationaux jibinaɓe toon to diwnuji goɗɗi walla leyɗele goɗɗe tawi enen jogui iwdi mumen walla koyɗe mumen ɗo e nder leydi ndi wona tan wadde choisir équipe nationale du Sénégal wadde équipe nationale leyɗele mumen Afrique kono kay yo mbat gueɗɗe ganduɗa ɗe ko gueɗe kolliroje oɗo ɓiɗɗo de non seulement tan o suɓima drapeau national o suɓima on ɗon hymne national kono kadi o suɓima vraiment naftude ko jogui ko Allah hokkimo ko to banggue jawdi o hokka ɗum ɓe ganduɗa ɓe kañumen goni ɓesguli wuro makko ɓesguli diwan makko ɓesguli leydi makko hono no Kalidou Koulibaly waɗi ni hono mo ganduɗa kam woni Sadio Mané waɗi ni te ɗum ene yonne kono ɓuuri yonnede ko saaha ɗo neɗɗo woni en activité woni ɗon ɗo woni e nangue hoore muɗum to banggue ɗen noon golle football ɗum noon jomum ɗo heɓat ɗo koppareje baɗɗe fayida ɗen koppareje ren ɗum e bandu men noɓe mbaɗi ni vraiment ko geste mo ganduɗa wone waɗe magnifié no fewi ɗum noon gaga tan ɓornade on équipe nationale du Sénégal kono kadi gaga ɓornade on ɗon teni mbiyen wadde défendre couleur de la nation kono kadi ko wallidde ɗin ɓesguli vraiment tawi ko sohluɓe ngal ɗon ballal wadde ɗen mbiyaɓe bravo kono kadi yo Allah ɓeydu yo Allah wallitir cellal vraiment ha woɗɓe ɓe ganduɗa ɓe kadi ko yiɗɓe wadde hono koɓe mbaɗi ko ina abboye ɗum noon eɗen mbiyaɓe golle mabɓe jooɗi peewi ko ɗo guddirten ko yewti roɓiɗo diaydeji en jetti Djiby Dieng toon to caméra Ali Fall to banggue montage adi moon e roɓiɗo diaydeji so Allahu lamɗo jaaɓi ko altini oɗon jogdiyade Aissata Ndiaye kono mini moon jogori wonde so Allahu lamɗo jaaɓi ko jaggal julde taske nde ɗo ɗum noon eɗen mbiya tan bandiraɓe kamɓe kala eɓe jarlo eɓe jaafo en tawami hikko yo Allah ken tawi ɗo saaha mo wuuri Allah junno balɗe moƴƴine battani oɗon jarlo oɗon jaafo hakkude kaalowo e kiɗiɗo oɗon jarlo oɗon jaafo par ce que saahaji min kaala ko ganduɗa ko tawi yaadani e miijoji moɗon walla cikkon ko ɗo men jogori yaltirde on ɗon tuma min gara e fannu goɗɗo ene jibina caɗele en jibina luural ene jibina aussi mette ɓernde so tawi ɗum ɗon woodi min ñaguimon yaafuya minen to banggue amen mataw ko ɗum bag tan wiide wonde min jarlimi min jaafima kono ala ko mbiton min so wona tinnoɗe to banggue commentaire uji tinnoɗe jokke kono kadi yo Allah low cellal oɗon belto ko beltoto ɗon ko déjà ɗum ɗon ina wawa minen hokkude min coftal e bawal ngal ɗon wadde ɗen mbiya enen to banggue men en jarli men jaafima hay so tawi no mbiɗen ni ko ɗum bak ɗum noon eɗen mbiya moni foof Eid Moubarak julde moƴƴere kono kadi hade nde eɗen mbiya aljuma moƴƴo malaɗo yo en gone jaam.
KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma